calmini arɓe ɓe e yinnoɓe arde jogui gantu en calmini kala battuɗo haqqille mum e yewtere nde en calmini monsieur le maire kilifa wuuro ngo Oumar Diaw en dokkimo jonde makko ha timmi e yewtere nde mbeɗa yiɗi noon haalde hen toɓɓe ɗiɗi ha e tati toɓɓere aɗat nde ko jettoru jetti sukaɓe ardiɓe conférence o saabu mbeɗa yi hen fannu goto malla mbeɗa yiye mabɓe fannu mi yiyani ɗum banggue goɗɗo taw mi yi so conférence o ɓaddima min de aɓe gara yam ɓe teddinirami conférence o ene waɗa min kalda haala enɗam haala misidagal mbiyaɓe aha so yeehi ha hasabu naggam noon mbeɗa yiɗi hayso goto moon yo ar minne mi waɗa participation am e conférence o ɓe mbiyami ala minen ko teddugal gongal hakkude men tan ko heddi ko fof sa ari tan gasi teɓe garata e min jim ko association ngaji ɗi pelle ɗe dayiraji jogui tan ko bataji ene jeelo kala gaare wadde gollal ma neɗɗo waɗa hen kalis sa wi ɓe artu tan ɓe gartat hay sa wiyani ɓe garta bon ɓe gartat ɓe mbiya ɓallima kadi kono mi yi oɗo association hay so mbiyama yoɓe garta ɓe balle ɓe gartata eyyi ɗum ɗeɓi jahdemi seeɗa noon par ce que jaɓɓal ɓe jaɓɓi ngal mi yiyani yimɓeɓe mi yiyani leydi ndi ne yaɓa ngal ɗo jaɓɓal ɗum noon beltimi hen no feewi e nder ɓerdam te Allah o ne seedi kadi ko kalmi ko gonga mbeɗa yettaɓe no feewi nde wonno ko mbaɗata ko mi faami tigui ko mbaɗata ko ɓerde ɓe mbaddata e haqqilantagal ko mbaɗata ko ɓe mbaɗanta ɗum ko yimɓeɓe ko sacrifice so neɗɗo ari ne moƴƴi so addi ne moƴƴi so addani kamɓe aɓe paari wonde soldateɓe pour wadde ɗum ha ɗum yaara yeeso ko goo gueɗel ɗimmel ngel kadi e hitande foof mbiɗa yiya tanto ne ɓeydo seeɗa ne ɓeydo fewde hay hikka noon no yaajiri ni no fewiri ni ay yimɓe ni kewani ɗo tafiyaji nde ɗon moni foof place mo jooɗi o henduno ene soro ɗo ɗum noon mi yetti on no fewi ɓurtade en sukaɓe onon ɓe foof mi limata mi wiya ceerno o sukaɓe darde mabɓe daari nde minen ami kettaniɓe e darde nde eyyi so ɗum yawti aussi min mbaɗana ceerno jettoru keering e darde o dari nde sikke ala gonɗen koye aduna punti moni kala ne yiiɗi funtude moni kala ha yawta e dow mum walla ha daña ko yiiɗi ko sa yi neɗɗo noon darima ene haɗa ɗiɗon punti malla ne findini yimɓeɓe woto punti ɗe nde darde ceerno ko darde kilifa darde hewde fayida te min jii ko ɗum mbatta gonɗa koye findini yimɓe hay goto oto funte e aduna oto funte ha e lakara eyyi ɗum noon nde ɗo darde ko darde nde min keɓtini refti hen cina kadi ka laalo hakkude yimɓeɓe misal an wiyata misal jogui ɗo sukaɓe koɓe min gonti sehilaɓe sababu ndema nde wonno saaha foof min gaddat temma min gona e wullidde mabɓe mi wona e wullidde mabɓe ha wonti hande hay soɓe gari service to hay so heewi yimɓe soɓe gari e falantere ɗe ɓe beddima konngol tan mi andata kamɓe tan mi wiyata yoɓe naat min guirbodir nder bureau min kalda ɓe kumta hajuji mabɓe jahata wonɓe caggal tinani ɗum fof ko an laala wonko hakkude men ko an te aɗum heewi mbeɗa sikki e Sénégal e ko wona Sénégal fof so woni yimɓe ne ketto jewte mbattaɗe ɓuuri hen tengtude fof kadi ko saɗa yewta saaha aɗa rokka misal uji a naate santé malla médecine mi wiya e nder ɓerdam oɗo noon mbeɗa sikki tan nde janggatmi de ma woni o yeesam wonnoma Allah caggal min dindi classe kam par ce que famamumen joguimo ko on o jogui e santé e médecine
deko non aɗa andi santé et médecine wona goto no mbirtani tan docteur mo fama ɗum tan sa renaki a safrata tan pa sellita malla sellinta ko sa seeɗa santé et médecine wona goto no mbirɗa ni médecine ko ñaw natta e neɗɗo sa safri ñawgu tan neɗɗo o sellat yaha haaju santé noon ko neɗɗo natata e ñaw sa wi ya safru ñaw ngu a tampito hoore ma ko neɗɗo o safrata o yalta e ñaw ngu daña wuɗi kono so woni kanko naata e ñaw ngu aɗa safra ñaw ngu lewru fof ma yimo laabi ɗiɗi ma laabi tati mode safrade par ce que kanko poɗɗa safrude wona ñaw ngu kanko naata e ñaw ngu kanko jaltinta nde kalɗa ɗum nde mbimi oɗo mataw nde mbaɗani nde classe o wonno ko caggal am mittinade hen saji kadi naata e nder bundi médecine mi wiya oɗo oto janggi oɗo médecine aɗa andi hay minen docteur ɓe won heɓe gadda sa yari ndiyam wona ndiyam ɗam ɗum tittuma wonko Allah waɗi ndiyam ɗam gueɗel tokkosel ko ɗum ɗum waɗat neɗɗo ɗum ditti hay so guel ala e ndiyam sa yari ha tawir ɗam gasat ni hay safara kay way ko sumata wona won maɗoɓe ɗo safara e ɓallum men cumata ko sumata ko ɓe guitti ko ɓuuri ko webde kay ndiyam geeƴi kay tubakoɓe ne guitti lamɗam ɗam wonta belɗam ɗum kay aɗa andi wonko seeɗe wona e wonko waɗa somda hen so ɗum ittama tan ko heddi ko bonat ɗum noon ko ma neɗɗo jogo science witte wona gueɗe ɗe fuɗɗum famde ko mbiɗa ko tan yimɓe ñamat tan ne jara kono ganduɗa ay ata joni joni wonko kalɗa mbiɗa neɗɗo so mayi wiye ko ɗum o fotno Allah gasni ɗo dotti balɗe makko est ce que oɗon gandi neɗɗo foti wurde ko duuɓi temedere nogas yimɓe ne foti ɗum famde neɗɗo foti wurde so famɗi ha famɗi ko duuɓi temedere nogas ko ɗum dotta sa waɗi condition ngaji noon malla wone gueɗe ɗe ganduɗa ni hanma wurde ɗum ama yatlaw ɗum kay ko science won mayoɓe ko wartiɓe ene metti haalde noon no wirni ne metti haalde e furankoɓe malla e diniyankoɓe nde no kamɓe so neɗɗo mayi tan mbiyata ko Allah noon wona noon liggorto noon amo wiya noon kono wonko woni nder won maayo ko warti neɗɗo foti wurde ko duuɓi temedere nogas misal Allah waɗi ko ndiyam waɗi ko matiére waɗi ko hendu ko ɗum wuuri neɗɗo woni neɗɗo omo haala ɗum sa ñande fof e conférence uji makko so woni en conférence tan ko hendu lumdu mais a mayat law ƴiƴam ma fendot sa woni duuɓi capan jeegom tan a mayat e cerde haade mo mbabbum ma fof waɗata ko caggal wuuro wona e lubde yimɓe a uppata a fewdata mais an waɗi yimɓeɓe sa woni environnement mo ganduɗa moƴƴani a mayat law ɓennan ƴiƴam ma fendot law sa woni environnement mo ganduɗa ne selli ne seni wiya ni ne seni ƴiƴam ɗam toujours ɗum laaɓat sa ɗum laaɓi terɗe ɗe hayen gotal tampata jofe ɗe tampata e wulsa ndu tampata ɓooƴe ɗe tampata kuska tampata hunuko tampata hayen dara tampata so ɗum noon so tampani tan wuurat gurdam moƴƴam gurdam juɗɗam ɗum woni ko yiɗi ko haalde aɗum metti famde kono aɗum woodi par ce que won wonɓe e aduna o ɓe guura ko duuɓi temedere capannayyi temedere capan jeegom goni tan koye ladde ɗo Amazonie ɓe goni kamɓe pofat tan ko hinduwel ɓe ñamat tan ko leɗɗe aɓe gandi koɓe jahata ɓe gatta aɓe gandi noɓe ñamirta aɓe gandi noɓe jatta hen hunde fof ne jogui place mum waɗi ɓe guura duuɓi kewɗi enen noon ga ko ponɗen ko wurdude duuɓi kewɗi fof en itti en peƴƴi leɗɗe en mbaɗi najas e ndiyameji ɗe e diƴƴe ɗe a wawa yarde ndiyam moƴƴam a wawa fofde hendu a wawa ñamde ko moƴƴi par ce que a jogonaki hoorema ñamde wona remantuma an kam jarata tan ko codoya anda ko cotta ko woni ɗum noon so ɓooyi ɓandu posone natani ɓandu tampat sa tampi a ñawat sa ñawi gasi metti famde ɗum noon minen hono amen amin keɗo jewtoma ɗe tene addana men kadi kala nde min keeɗi kadi yuuritoyade defte ɗe yomin janggue ɗe misaluji dokkorade eyyi ɗum noon somin gari ɗo amin belto ganda kadi somin gari ɗo amin belto enen ndendi koyen gaga jiidigal gaga enɗam misidagal ko ndendiɗen ko ɓuuri kadi hewde doole e ɗum foof eyyi yettudema yettude darde ma yettude sukaɓe yettude kala guiɗo ma e sehil ma e ganda kadi yimɓe ne kettima mbiyeni kettima neɗɗo noon so woni ne hetta hanti wona ko wela fo haala wona no wela fo waya hanti ko référence
ɗum tan jinnomi hen haalde seeɗe